الرجيم ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ومن أهل الكتاب ومن أهل الكتاب يهودين من مغنى هورما إن تأمنه بقنطار سارس نيدم قنطار جودي كيوني يؤديه إليك ما أتنا هاتم ما أتنا هاتم سوجومك كولني بين غودي ومنهم من مبكدي من انت امن بدينار ساتي حافظ الدينار غور من كل دواتر حافظ لا يدي لك أرسان تام إلا ما دمت عليه قائما سونا هن تشودا مكران نdarda hatid سونا لا هفتها ndek embe nundube e mbadi woñibe to nundani zalika wad non hatta tuttude بأنهم كسب كم قالوا بمبي ليس علينا في الأميين سبيل بمبي كز أمي وانا مجاهد مفوك أمي مهر هم بين على بلاول هاسو نعم جودمو إن دغني على باس على حق مبي ويقولون الله كذب بكالة الله فنادة بميدهم كالله بينون كدين مبي بينون وهم تكم يالو غندي غندو كاتو كو فنالة kono be kidde be kal dum be biya ko non wodi allawi bala ahakay man awfa bi ahdihi kala foti min do ahdimum ko addiri allah ko wadi hatimmi watta garenti jam faade ahdi fa inna allah alla kay yuhibbu mutaqin mi den rabbe ala yahudiyanki ala jul ala balon ko kalta tinni reeni aadi ma alla yobdum sabu on o jaako eden toto so mbi kambe ebe jeyi heptude ko jannano jom ala en hakke ko penalta Allah ko gotel dari kalden adde ko on wondi on wonde makko kam yahudi en ko ada andi be jidi wasade hay sifa Allah sallallahu alaihi wasallam no sifra deftere heni ndo ari be ngandi ko o jaati wonno be jidi changer sifo be jidi wadde sifo goddo allawi innal ladina ayna ben yashtaruna bi ahdi allah yatabad allah gossodum wa aymanihim e gondaji mabbe de gonanno allah be gossodum sabana gadi en coguyal seeda o yi ben ulaika bende la khalaqa lahum fil akhirati be ngala gadal fil akhirati ben ngala gadal fil akhirati yimbe gandan aduna jarni dumen wasade diine mumen wasade aadi allah wasade fofuf putana ke aduna be ngala gadal fil akhirati wala yukallimuhumullah allah haldata e mabbe nyande hen wala anzu ilayhim dartabe haalirde ninde ko wiide nyande hen ma allah durnobe ma faaki sago jogata kambe haaju jamaga nyandarga wala yuzakkihim wala bintabe e bakaruji mabbe te wala mo azaba alim ko musse wonni be nyande hen wa inna minhum ana jaay ahlul kitabe be ganda la fariqan fedde benne ko bandiji goddi bandi e majjugi bandi gonga e bada hoddum yalwuna asatan bil kitab deftere nde be kala no windori ni kono be gonya manaaji e parti sifa goddo no be jidi wayeni be biya kono be biira non be biya ko dum won deftere he tay penat be gonya ko ngudi mabbe be gonya dum mabbe e deftere he di tahsibu haati kon dum nekta jaako deftere haati kon dum jaako deftere he cikon dum jaako e deftere he kam deftere mabbe de be goni hen ko heewi be beedi hen be gusti hen ha yaade en jidirni jonnon sa jangi andata hen ko on gonga e ko na hen gonga sabu foti kraw hen jeya te Allah yo ma hu min kala dum jeya deftere he kon sa yi kraw hen jeya way gonu be biya hu dum min indillahi imri ko ta Allah be biya dum ko Allah haalum te ma hu min indillahi dum imma ko Allah immi tan ko e mabbe way gonu Allah way gonu kala Allah fin akdu fanade be kala Allah fanade ko yalla te be gandi
ko kalta ko penaade ɓe kulta Allah ɓe kersata yimɓe sabu nasara najarani en ɓe mbi ko Isa wi yo mbaɗɗum Allah ɓe mbi noon walla wiyama sahabaɓe won mbinoɓe hen yala acci ɓe cijan ɗum Allah wi ma kana li basharin handani e ɓandiyanke mana neɗɗo handani an yu'tiyahu llahu kitaba Allah addan ɗum deftere nde addan ɗum deftere wal hukma e ñawoore faamu sharia no Allah wirini wonno buubata e annabagal addan neɗɗo ha gasa summa qula linnasi tagal o wiye yimɓe ɓe kunu ibadan li min dunillah ngara ngode maccuɓe min rewaɓe kam goppon Allah ɗum kay hanani wonde seydina Isa alayhi salam ko Allah nelimo o daro o wi yimɓe ngara mbaɗamo Allah goppa Allah ɗum kay nantako nde asala ko annel ɗum wiye yimɓe cujan ɗum nantako walakin kono o wiyata kanko nelaɗo o ko kunu rabbaniyina gone alliyankoɓe gonane Allah gone anduɓe ko abbiti Allah kadi gollanoɓe Allah woto gonne goɗɗum gone alliyankoɓe bima kuntum ta'lamuna kitab sabu gandu deftere he ko sabu gandu deftere he ko nande wiiri ni mbaye noon mbeɗa mbawa nande Allah bima kuntum tadrusun e ko ñangoton ko e ko sabu ñangoton ko ñangoton ko no wiyata ni mbaye noon tan so mbayno ma gonna alliyankoɓe sabu faade jangde nde ko ha ande faade gannagal ko ha golle wala ya'murukum wa yamirta on kanko neɗɗo dokkaɗo annabagal o an tattakhidul malaikata nde nanguito malaikaji wan nabiyina annabaɓe banɗumen albaban ko Allahji wa yamirta on ɗum mukko neɗɗo mo Allah waɗi annabi ya tan yamiri yimɓe mbattu malaikaji Allahji walla annabaɓe mbaɗi ɗum Allahji wota noon ndeke yahudi en ɓe koye mbiyata Uzair ko Allah maɓɓe ko nasara mbiyata Isa ko Allah mumen ko wona ɓen mbino nde kamɓe tan mbino aya amurukum beela annabi yamirata on bil kufri e keferagal wade ɗan toon caga on goni musidmon julɓe gono julɓe haka so to wi yo goni hefere no wawi wonde ɗum en nano ɗum nanaki ɗum hanani wonde mana ɗum wodani wonnata kala jiiɗa ko wayno ganda ko yimɓe pefidi kono annabi kam wiyani noon yantani hen wa id akhadha allahu dantumde joome nangi mithaqa annabiyina aadi annabaɓe kala annabi mo anelno aadodiri e mum wonde lama ataynakum e ko min gaddani on min kitabin e deftere wa hikmatin e karallagal nenel annabagal ko min gaddani on ko oɗon gondi hen summa jaakum rasulun caggal ɗum ari e mon nelaɗo musaddiqu limama ko gonɗi ko jogiɗon ko nela goɗɗo ari ne gonɗini nelal magal an deftere ma nde e annabaɓe magal ne gonɗini ɗum Allah aadindir e maɓɓe la tuminunna bihi wal tansurnahu o ma on gonɗino on nelaɗo te ma mbal ɗum mana kala nelaɗo goɗɗo so nelaɗo goɗɗo ari caggal ma aɗa wuuri a tawi ɗum ne waɗɗima jabde on nelaɗo kadi e wallude on nelaɗo joni noon nelaɗo salah sallam o ari caggal nelaɓeɓe seydina Isa en seydina Moussa e fofo jamnoɓe ɓe wadde waɗɗi ɗumen jabde nelaɗo salah sallam tawi ɗum ala addirno e maɓɓe o addirɗe en laaɓi ha gasi gaala wiiɓe a hagaratu beele on qirrima adama o beele on qirrima aadi ndi wa khattum ala dalikum on nangi hen isri ahdi am tindi beele on jaaɓi ko kalmi ko on qirrima on en jaɓodiri aadi o gaalu en mbiya garatna min qirrima min jaaɓi aadi hakkude men on ɗon kala nde amen nelaɗo so nelaɗo goɗɗo ari caggal mum ne jaaɓi ko wondi ko tan jaɓat on nelaɗo kadi wallat on nelaɗo gaala Allah wi ɗum noon fo sahdu ceedoɗe e koye mon one e kala dawɗe mon ceedoɗe wonde oɗo ari kam ko goɗɗo tabiɗɗo wanima ko sahdi min no mi wondi e mon mi jeeya e seedi min no mi seedi Allah wi mi seedi on no ceeɗɗe nden noon yahudi en koɓe ndeke
ponnoonde ni la sala arde ko jabdemo sabu no ɗum aadi mbo ɓe ngaadondira kamɓe heddiɓe fof faman tawalla kala noon ɗuurniiɗo yalti e aadi he baɗaɗal caggal ɗum caggal aadi o gasi fo walaaki mon fas ɓen mbiyete fas ɓen goni fasikeɓe ko ɓen goni fasikeɓe yaltiɓe ɗoftaare afa gayra dinillahi tabguna tawe darton ko jiiɗa e diine allah diine goɗɗo jiila wona diine allah ko ɗum jiiloto ɗon tawi onon jiiloton diine goɗɗo wona diine allah tawi walla hu ko allah won mo ganduɗa aslama jebbilani jaɓani man fi samawati wal ardi kala wonɓe asmanuji ɓe e kala ko yiide ko fof ko allah goto jaɓani on allah noon diine mum o mbiyan on goppat on diine ƴeewen diine goɗɗo beele ne wawi wonde beele ɗo foti wonde kala ko e dow leydi asman kanko jaɓani ɗaw an wakkat hen cekel beelel kanko tan jaɓani way leytude joni tawi koto makko tan paata ɗon onon fof on allah diine mum o goppon mbiya on ƴeewa diine goɗɗo ne foti wonde ɓuuriɓe an Muhammad sallallahu alaihi wasallam haakama a jeyaka heen wiiɓe amanna billahi minen min gonɗini allah min dartan diine goɗɗo ko allah min gonɗini wa ma unsila alayna e ko jippina e amen to surtout bagara wonno ko ma unsila ilayna toon noon ko ɓuulu amanna billahi wa ma unsila ilayna ɗo ɓul amanna billahi wa ma unsila alayna unsila ila gote men fof unsila ilay enen fof goto fen jippinnayi mum kono unsila ala ko yettinoɓe ɓe tan ko ɓen wiyete unsila ala min gonɗini allah e ko jippina e amen yomin jettin wa ma unsila ala ibrahima e ko jippina e ibrahima wa ismail e ko jippina e ismail e ishaqa e yaquba e lasba e tanniraɓe ɓe ko jippina maɓɓe ko min gonɗini ɗum fof wa ma ute moussa e ko moussa adna wa isa kañum e isa wannabiyuna min rabbi wannabiyuna annabaɓe fof koɓe gadana ko min rabbi morde joomiɓe ɗum fof min gonɗini ɗum la nufarriqu bayna ahadin minhum min ceerta hay goto mabɓe hay goto min paltaki kamɓe fof min ndendini ɗo gotel emin jaɓi koɓe laaɓe allah koɓe annabaɓe allah kamɓe fof min gonɗini ɓe te wona hon lahu muslimi minen kadi allah tan min jebbilni ko allah min jaɓani ko allah min jebbilni kala mbo o neli kono laaɗe amen ko ɗum woni l'islam gongere e gonga wa man yabtaghi kala darteɗo diinan diine gayre sam kona l'islam fala yuqbal minhu on jaɓantake kala darteɗo diine kona l'islam on jaɓantake te on fil akhirati min khasna o jeeyata ko e pertuɓe on jeeyata ko e pertuɓe ñandarga kayfa yahdillahu holno allah fewnirta gawma yimɓe kafaru yedduɓe baada imani tagal gonɗini neɗɗo gonɗini allah yii ha andi ɗum ɗo ko gonga jaɓi wi ashhadu an la ilaha ha gasi wasamnado jaɓi ha gasi tagal ɗum rutto yalta hen rutto e kefragal on hono allah fewnirta on nde no woodi yimɓe ganduɗa ɓe allah fewnata ɗumen yaldande en jeeɗe ɓen jomum seedima wa shahidu ɓe seedi anna rasula wonde laaɗo haqqum ko gonga seedima allah ko gonga seedi laaɗo ko gonga rutti yalti hen wa jaahum ɓe dañi hujjaji labtuɗi wonde ɗum ɗo ko ɗum woni gonga allah ɓe dañi hujjaji labtuɗi wonde oɗo woni ko e laawol allah tigui ko hen nodda ko hen o gollata ɓe gondi e makko ha ɓooyi ɓe jalti holno allah fewnita ɓen wallahu la yahdi qawma zalim allah fewnata yimɓe toñoɓe ay ɓe ko toñoɓe ndeket ɓe ko toñoɓe allah fewnata ɓen ulaika ɓen ɗon jazaohum jobdi mumen anna alayhim ko wonde ene dow mabɓe laanatallahi kudde allah wal malaikati kudde malaikaji wannasi ajmain e kudde yimɓe fof allah huuɗiɓe malaikaji allah kuuɗiɓe yimɓe fof kuuɗiɓe ɗum woni jodinoɓe kamɓe te haalden fiya koɓe sasoɓe ndin kuddi e ngeen jeyge koɓe sasoɓe hen la yukhaffafu anhu adab ɓen ko hettinantake lefte gustantake lefte lefte ɗe ko fuɗɗi jokkat tan te wala teɓe gona muñanteɓe toon soɓe jeehi ɓe ko hettinantake ɓe muñantake yalla dandini ɗum
illa alladhina tabu sona hen tuube min baade dal tagal dum tagal jomo woni haka surtima tuubi kadi ma Allah jab Allah jabo tuubi tan sona hen tuube tagal dum waslahu mujjitini golle mumen fa inna Allah alla kam ghafurun ba'da furud rahim ba'da yurmat inna alladhina ayna bi kafaru yedube sayyidina Isa baada imanin tagal go indi annabi Musa be go indi Musa hagas Isa arbe jiddi Isa kanyum dum yahudiyan ko be thumma zdadu kufran kadi beytiri kefragal sayyidina Muhammad ali on be jiddi dum be go indi annabi Musa sayyidina Isa ari be jiddi da sallallahu alaihi wasallam ari kadi be jiddi be kefragal waabini be lantu balta batun ben hasu tubi be jabantaki so jom yi hankadi ha faye maade hankadi ha natni maade so wi tuba don ne jabantaki ulaika ben hum dhallu bengon majju be jitan lawo inna dhalika kafaru ay ben kadi hefrebe o ma to ko faado may ko hefrebe ben fari bal jabantaki mi adu go jabantaki millu ad zahaban kewen leydi fof kange leydi no worno wala kange ha hew jomu rokke sotoro nyandarga wasnata jengol Allah jawanta dum jawantamo dum wori tida bi hasina sotirimo dum ko jawanta ka an kam be mbadi khalis na gasna hunde fof jogi khalis ni won hunde fof ala jogi jidda fof ne badi wadi o haali ko abite jawdi nyandarga so ari ben jomu sikkata ma ne wa sotora jawdi mum e ko hasinda wadi halde nga fof kange ha hetab pour ya sottoro ñande hen a jabantaki ulaika ɓen kay lahum wodan ɗumen adabun alimum ko lefte musɗe ɗume keɓata ñande hen tawa ma lahum min nasirina ɓe dañata hay walloɓe jokki hen lantanallu birra hatta tum sogui ma tuhibbun o haali nafaqe nane oyi moƴƴere nde noon tiguiri nde on keɓata ɗum on aljanna hana ko jiɗɗon ko jaa gitton hen taw hen dokkirton taw na ko joom haasi ko gasɗa hen haaju mum ko dokkirta ɗum wona ɗum heɓata birro أنزلت المائدة من السماء خبزا ولحما وأمروا ألا يخونوا ولا يدخروا لغد فخانوا وادخروا ورفعوا لغد فمسخوا قردة وخنازير رواه الترمذي. أما ابن ياسر رضي الله عنه وبي النبي صلى الله عليه وسلم وبي أنزلت المائدة عندي يمبي النبي موسى النبي عيسى ناقناهم يألا جفن لهل إمودو أسمان بنيامه hen o rentini ɓe mbi e kamen ɓeɗo gowinde kadi wona ko ɗugo amen immorde Allah faade amen Allah wi bisima maji filla hanga kon so kala jeddo caggal ɗum maali tun leftaɗo hay goto honɗen lefta hay goto lefta ɗum ngal halno nabi sallallahu alaihi wasallam ngal jippinama ene waɗi hen khubzan wa lahman waɗi mburu e tew woymiruɓe ñamira kamɓe isa yankoɓe allah yakhunu woto ɓe jamfo wala yaddakhiru woto ɓe moftu hen li gadin pour janggo yo ñaam ñom jiɗi fof yoɓe ñamira kono noon kala ko goto fof so haari yacir noon hay goto moftu hen pour janggo hay goto ko jamfo fa khanu ɓe jamfi waddakharu ɓe mofti hen wara fof li gadi ɓe ha janggo mum ɓe mbi ɓe jaltina pour ɓe ñaama fa mustaho guirta o khanasere ɓe mbatta bamɗi guirji e baaɗi mbatta guirji e baaɗi rawa Tirmidhi. أين أبا سعيد الله قال خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا أيها الناس إنكم محشورون إلى الله خفاة عراة غرلا
ثم قال كما بدأنا أول خلق نعيده وعدنا علينا إنا كنا فاعلين ثم قال ألا وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة إبراهيم ألا وإنه يجاء برجال من أمتي فيؤخذ بهم ذات الشمال فأقول يا رب أوصي حابي فيقال إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك فأقول كما قال عبد الصالح وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت ترقب عليهم وأنت على كل شيء شهيد فيقول إن هؤلاء لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم رواه الشيخان نسأل الله تعالى الإيمان آمين. ابن عباس يالله ولا بأوبي خطب رسول الله نزاد ودي خطبة صلى الله عليه وسلم ما أنا أواجه فقال أوبي عند الخطبة يا أيها الناس إيه مهيم إنكم أنند محشورون إلى الله كورين أنا فما عندنا يسأل الله ورن قدر الله حفاة تاكو أن كويد بالي ماموبي عراة بالي بولي أشون تينغلا جوم هيقول بنا أشون شل غورلان سليم سناك استهاجم سناك غفنا جبر نلاني نحن أرد هاي هون من كلامه هاي سنة إتاك هاي أرد هاي در ما كلامه بندبول ثم قال في كما بدأنا أول خلق نعيده الذي نيبدري تقول ديني gila ada non min gartir tan jonde jibinaade no wanoni timmudni nen daga nen non asirta hay woni man kray mudum waada alina ko fodore nden poydo amen Allah hala inna kunna fa'ilin minakum wado ko podi ko Allah ko fodi ko ko bodo dum tan sum gaade so wi ender hala mako ha joni ender khutba he ala inna awla khalaiqi yuksa adoro holtinede fo etagoje he adoro holtinede fo etagoje he jama ga nyan darga ibrahim sayyidina ibrahim fa to holtinede nyan darga sayyidina ibrahim fof adoro holtinede etagoje he nyan darga ala wa innahu etakadi kanyum yuja'u bi rijalin min ummati warbe ngadde jaabe de jelam he fa yukhadhu bi minange zata shamili paare banganan ete kayade banganan para ko jengol kayno minange paare banganan faagol biya ya rabbi e jomam usay haabi gondi ko nam kon beede ko wondi bam nandana we fi galu wiye innaka la tadri ana anda ma ahdathu ba'da ko jultin tagal ma anda ko jultin tagal ma faagol mi wiye kama qala abdou salih maccur moddo winoni on wino wa kuntu alayhim shahidan mi seedno e mabbe ma dum to fin fodde ngombe mabbe ko dum kam be seedino e mbano falamata fayne nawda kam barda kam non kuntan targi bali a won tombido be min hakka mi tuwaka dum mi tuwaka tagalam mi tuwaka anda hakki wa anta an non ala kulli shay'in fo seedon ka seed an Allah hunde fo a seedi attawa tawde ko noon e min mbayno ko moƴƴuɓe gonno tawde mbayni tagalam kamɓe bone maɓɓe fe gaali wiye inna hawlayi ɓeeɗo de lam yazalu murtaddine ɓe ceerani koɓe ruttiɓe caggal ala aqaɓe e deftiɗo ɓe gonno toɓe gonno e keferagal toɓe duccirti toon mundu fa toon guila certiɗa maɓɓe tan guilde ɓe jalti e liman he dutti e keferagal maɓɓe rawa cheikhan nasallahu wa taala al iman cheikhan kaɓuɗo ɗumen e ñagal Allah waɗa e dow limanagal amin surtout فاتحة صلاة الفاتحة